ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Yummiraɗo arwajo ɓesguma kono foyta ɗumen jango ko woni laal fof ma juuɗe jiitu jam fagilli koye welani sa ummima wuro ma natelade doppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Nimso Guilli, what happened to the mother yaga want a Nimso? Nimso Guilli, what happened to the mother go want a Nimso? Ça c'est mon frère, mon beau-frère là. Mais boy, tu es bien sapé quand même, hein? Merci. Sinon ça va? Ça va. Arrêtez les hein? Ça va, machallah. Oui, nice. Oui, vraiment. En fait, aɗa ka mawɗo min wona min boyo foti haalande poɗɗa wadde fotani wadde te mi yiɗa ke dépasse am par ce que ka mawɗo mi yiɗa dépasse mawɓam quoi mais aɗan dépasse annen ko matta ko vraiment ko matta ko aɗa foti arrêté ɗum sinon rek a daña probléme eyyi mais boy mi haalanma ɗum quoi. Qu'est-ce que tu rencontres? Quel est le problème? Qu'est-ce que tu as fait? Ka mawɗo ka cukole comme ça. Comme mawɗo kay. Anda ko kalami ko hollum. Ko Allah waɗi ɗum. Cikaram nana. Hollum. Holko nana? Ummo haalni kam fof. Yimɓe fof tini ɗum. Saɗa wawi ganda ko mbatta ko. Eyyi. Sœur mo kam accu ɗum o deeƴa quoi. Et puis aɗan stress amo ɗe balɗe mon ɗum nina ɗum mi yiɗa ɗum quoi. Sœur am kam hoto toon ɗum. Écoute-moi très bien. Sœur ma holko waɗi caka me toon. Fof yiɗa haalde. Aɗa wiya kanko haali holko wi? Sois encore plus clair ko kalta ko aɗa lemlema la je ne sais pas quoi. Aɗa toñamo. Holko toñi momi? Holko mbiɗa ko desaɗo. Eyyi. On certi wona on certi. Mais bien sûr min certi kay. Ko joni ko garta e toon e galle mabɓe chaque fois aɗa adda ɗon probléme uji e ɗiɗon hollum. Mais même moi Anda est-ce que tu t'entends parler? Pour quelle raison aɗa haalna kam pour lan mbeɗa ara galle makko? Par ce que aɗa adda ɗon probléme uji mo gonɗa créde toon. C'est pas mon problème. Kala ni jinmi yato à part deux autres haalnam koye noon. Ma ar toon? Voilà mi haalnima rek. Ok han garta toon.
ayiɗa probléme ayiɗa dañde probléme évite ɗum anani ayo Bon, c'est combien de terrain? Donc 10 terrains quoi, 10 terrains. 10. Ok. Binomi ko an wiɗon yomin mbaɗande 2 500 000. Oui. Wi sito to woni ɗo. Oui, no mbinoɗa ni 2 500 000 10 terrain. Ko ɗum kaldume e maɓɓe quoi. Ok. Document ji nen ni. Mais attends, il y a quelque chose qui va pas? Non, haybati yaro, haybati. Bon, haybati. Donc haɗilla mon jibi seetan, haybati mais bon. Ça dañde caɗele également? Non, ça va. En France aussi? Non, haybati. Donc wonko calculé mi rek, wonko calculé mi quoi. Ah mais Calculé mi rek. mone battuɗa suude mi joni? Nero haybati. On dit dare jabani famde quoi. Mais haybati. Ok. A jabani famde, mais dare jabani famde kay ka jabani famde rek. Mais min ko jemmi ko ani yandum quoi. Mais ala problème. Boy an affaire Zeyna ko hen gonɗa ha joni? Non, wona affaire Zeyna ni. Non. Mais ko ɗum tagma wadde crispé ara joni huccite yam piide yeeso pibɗo yeeso ma et aussi non mais soit plus aussi kadi ɗum ɗo ko sage an ɓuuri ɗum ɗo compréhension ma ɓuuri ɗum ɗon n'est-ce pas? Yero e sehil ma ko yiyatma sehil ma walla yumma walla bama walla ɓiyuma ko jomum jiyata ko an a hewani yiɗ ɗum ko mbiyata jiɗɗo yita ko min j'ai compris cela no faami ɗum ko gonga nde heede neɗɗo so yiiɗi hay sinno ko mayde mum so ni natan hen quoi min ko ɗum jimi quoi ɗum tagi affaire o waɗa yam yidde pardon en fait quel genre de yidde? Yero mi waɗi remarqué a changé. Comment? A changé te ɗum mo mboɗandi kono mun weɓani mboɗandi combat mo mbaɗɗen vraiment ha mbaɗɗen mo récupéré et aussi yimɓe fof ne kala mbiye debbo yero so mbiyaɗa chance te mboɗo andi ko arata e galle o ɗum wawa waddemi wawa weldemi quoi mais ala probléme y a pas de souci donc continue ala probléme moƴƴi to Ok, tombe aussi, je vais essayer. Signe quoi. Signe après mi waɗa ɓe envoyé contrat ɗi quoi nda signe ɗo après oɗo kadi a signe Non, boy, non, je ne suis pas d'accord. Vraiment, je ne suis pas d'accord. Non, je ne suis pas d'accord. Vraiment, pour dire vrai, je ne suis pas d'accord de cette réaction. Another foti andudemi sa andanimi ha joni a wonta andudemi je le jure foti andudemi sa andanimi ha non est ce que ɗandi heɓde debbo jiɗɗo mo weeɓani debbo moƴƴo yimɓe kadi ene ƴe hande resde ne weeɓi heɓde walla mo jaltiɗɗa ene weeɓa mais ko heɓde debbo moƴƴo ko ɗum woni ko weeɓani quoi. Jamfa gilli koy welani Naam nena ɗeɗo balɗe fof Amadou woni ko yiilade gardien o hoɗon gardien leegal fof o naati nene jiɗmi ko kaala e makko sa haalani makko Amadou fayi ɗo koko boni de holmo kaalanmi Amadou mimi aɗan ko jiɗmi haalandema ay min haala Amadou oto haalnam ɗo haajam ene bona e makko kanko yo gardien o yo wona omo wawani yo teɗɗin becco makko so o yi on ɓe kaɓa on ma fiimo hawɗata wona ko jiɗɗo bone tan yo ya mawdañ mo habdi taw wona on min kamɓe ɗiɗo fof ni poɗe em haajam ene bona e mabɓe min woƴƴimi ni ko hooram nenam hande kay wonko woƴƴimi wona lijjiddema Amadou yo ya lawol nan ɗon te a haalta hen nene wallahi mi haalta hen tene min ɗum ɗon fof addi ɗum ko babam babam
hade mi halama ko mbimami koko wonata jarani ko aɗa jagga hen ɓe ɗiɗi kanko woni afam ko min jibi noon oɗo projet no haaldiri e ma o haaldiri e am o haaldiri e yumma koko waɗata par ce que hande kanko so yi ha yimɓe mbawi wadde yakar e projet pour o waɗanma projet anani ko min dari nden darde sinno mi wallanomo hande o tolnata ko to tolnino a faami ko mbiyan ko min nawimo caggal leydi min dari te woodi hande yimɓe ne jaha caggal leydi ngala daraniɓe ɓe jiiɗa artude ɓe donka kanko j'ai préparé tout donc noon so dari o wi o waɗat ko baɗo ɗum kam mi yiɗa ni aɗa daña hen ɓerɗe ɗiɗi on est d'accord c'est vrai père kono aɗa andi min baba franchement komi ɗaccamo tan o wuura gurdam makko kanko e joom suudu makko ɓayde ko ɗum o yiɗi après min mi wone affaire aji am propre projet am tan quoi mon fils kanko e joom suudu makko je suis entièrement d'accord avec vous quant à projet o heɗol ko feewi kalantumami ko wiide so wallimo janggo dartoto ala ɗum wawa wonde e sukaɓam par ce que kanko e hoore makko ko ballaɗo te aɗa andi ko nawata leñol yeeso kala bawɗo wawna goɗɗo o so afo dañi jawdi dewɗo e afo dañi jawdi dewɗo e afo dañi jawdi oɗon famille yara tan ko yeeso so neɗɗo waɗi afo tan mbimo jawdi sikki kañum tan hande mayri il se trompe donc andana ka miñiraɗo funti laami ɓuuri felli laami kanko so yii ha mbeɗa haalnamo tan wimi an accu kalta ko ka cukalel haalta ɗum noon babam wona e jandildemi emi wiye mi yaltu ala fof ko babam watta kam o jaɓani kam heɗade nenam o haali gonga ka cukalel o haali gonga de ka cukalel tukosel ɗum ko mawɓe lijitta ɗum woppu ɗum e juuɗam min mami lijit ɗum sala jaɓe o haalnima gonga de bamma jandilaɗum haalama ko gonga anani nene yew babam kanko ko sehilamo wonno min gonmi sehil makko kono joni nene somi naate salo tan baba wiyat kam yaab acca ƴew min o jandilde kam hami waya joni noon ɗum ɗon foof sa yi tew tan hon ko maayi an ka aɗa andi bamma cehilagal mon iwirta noon tan probléme gonɗo hakkude amen o ɗum ko min e makko an haajuma ala hen ma fewnu ha feewa o ɓerde ma de janani a funtade mi mi funtani ma nenam aɗa andi an mi funtatama neɗɗo en funta kodde mum nene nam stem moi aussi dewɗo e afo dañi jawdi oɗon famille yara tan ko yeeso so neɗɗo waɗi afo tan mbimo jawdi sikki kañum tan hande mayri il se trompe donc andana ka miñiraɗo funti laami ɓuuri felli laami on est d'accord mi yiɗa famille am ne daña coobo yoobo te so Allah jaɓi ko min woni bamma projet o kam sa lelimi ɗano o waɗat ɗum A ou B hoto tampinni hoorema on est d'accord père ala problème donc continue e ko gonɗa ko voilà mais père an mbiɗa dal an ha joni dal hip hop o dal a jaɓani tan heɗade ɗum quoi père mère ne yimdema des fois an kam haysino ko ɗum ɗo couple gorto mbaɗa hen dowa père heɗo ñanden komi nanɗomo an e maire e sale wona mi haalni noon père yo barke Allah ay komi keeɗi ɗum mais aɗani ko ɓuuri kam welde ko mbatta ko les paroles voilà père mi haalninomo anani wona affaire de banditisme walla goɗɗum das hip hop ala min kam tuuba jortiɗo en tuuba ceekaɗi en ay neɗɗo a wonan neɗɗo ha tengteɓi pullo andu ko ɓornotoɗa andu ko kalata eyyi joni kam moɗi mi wiyatama mi wiyatama ala mais père waɗen duwaw rek mbaɗa kadi accordé hakkende hip hop o mbimi joni kam aɗa andi hoto yejjit ka ñeeño wonko ganduɗa enen jeeyini koye men voilà so tawi hip hop o ɗum ne yiye hen ko gonɗen ko ne yiye hen alhamdulillah gasi père gasi ɗum kay ala probléme jajofte yo Allah won balla concert o wonɗen maire mbino guddito concert o après on noon ɗiɗo guddi toon show et puis dasde hen mi salmini Elimano mbiyamo kadi yo accu ko yenna rappeur aji ɗi nder juma père minen mi gona hefere komin juuɓi wawi haalamo ɗum en tout cas ɗi kam annani ko baba jibinimi annani nenam jibinimi needi tottu bamma mawɗo ko ɗoftete heɗo ndaw konngol kuɓini
sar maymuna cikken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e sar maymum no cikkon mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji jirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon. enen sero yatti aɗa jooɗi miɗon jooɗi mi artine mbaɗɗa e lawol e tampere e warñeere hawre guleki de ganda kam debbo Mamoudou hay tekkere memata holko firti hay tekkere memata haydara memata haydara ta fof ko Mamoudou fof ko Mamoudou fof ko Mamoudou woni holɗum famani fof ko Mamoudou wertata Mamoudou taggata debbo haalni kam de noppam hunuko makko ko jagganade mindan de o waɗana mindan o totta haydara watta nene haydara ma woftu fof ɗum tahi kay ndekete ɓe mbawa hodde galle he nde kude appartement mumen an ko an yiiri ɗum yitere ma walla ka kalnaɗo so nanda nene wona toon gummimi annene min wima ni nene Mamoudou defanta joom suudu mum araya addanta joom suudu mum ndiyam e goddum ko heewi ko ganduɗa mi wawa hay haalandemo ɗum nene tawɗa hen yitere ma min fawi hen yitteram iyan Mamoudou ne wawi atay o waɗi araya de hande araya mo jarde Mamoudou ne andi no barlade faworto ndekete ataya de mbiɗa ko araya makko de konko waɗi araya o ha feewi o tetti joom suudu makko min kam min mi nacci tan min mbami tan verre pot vase fleur mo jimi tono min e makko poti toon ni tan mbanmi men daara ha ɓooyi seeɗa bernam nde fassi boni nde nanmi ɗum nde min ɗum muusi kam feewi e ɗum hande tanmo kam arde ɗo ngam yewtidema e kadi artude ko ñaguinomami ko gaccanamin haqqe kadi saabu so wona ɗum tan ma ko heewi ko bonde en nan ɗo e ɗum wonno hande gartumi ɗo kadi ngam yewtiddema eyi Adama Allah jarama min nani kalɗa ko no moƴƴi kono kalɗa e banggue Amadou ko so waɗi ɗum de gandumi de o neraka noon te kadi ɗo jibinaɗo e so wayini ene hawni seeɗa saabu ɗum ɗo henne kam koye tan waɗa ko omo yiilo gardien o so yiɗin fof wara ɗum maala ɗum kam vraiment o neraka ɗum te mi yamirtamo ɗum goɗɗo ne haɗen hay yummakko ne yamirtamo ɗum ɗum ɗon noon eɗen mbiya tan mami yewtide makko so Allah jaaɓi an kay tinnima nene jettudeɗa e hakkille ma
sabu ɗum ɗo kala ceedunoɗo jijam mum ne waɗandani ma wonko umme ma ko wona wiide ya andit lawol galle moɗon an kay tinima nini Allah artirma ka maɗo inaji e paɗam de taji lawol so Allah kon de kam digala Mamoudou fuɗɗima yiide ko kalanomi ko nana wuurate te ko joni fuɗɗi noon ɗum ko joni fuɗɗi koye hoore nde o yarate taw o heɓani hakkude te o ardaka hen ha to wiite wooɓa wukka ɗo ko hen faya eyyo Mamoudou nene so woni galle he omo hollo gutta omo wadda ni omo wadda na o memta leydi hay paɗe makko de o mortata ɗum e damal o nana ko ɗum ha nder cuuɗi nder saluji te sa tawi roma sa juuɗima seeɗa ma taw omo looƴa kaye walla omo lallita kaye huuji omo hippoya aduna ko mbiyanmami artir hakkille hoore ma balla hoore ma to gonɗa ɗo a ɗana warñi ha a wawa hay haalde ya wallu hoore ma kam ko ɓotoɗa ɗum ɗo ko guitta ɗum e ɓandu ma min de ko kalɗa ɗo heno ko an kam a mettini gati ko ƴiƴam ma kono min kam mboɗo welti hen no feewi nde wonno aduna woni hen ko wat jiita min ɗum ɗo bettano min ɗum ɗo mboɗo yiɗi nande ɗum no feewi e Mamoudou sabu so neɗɗo ƴetti ñuɓurde muɗum nawani hoore mum Mamoudou yana e darata o nen ñuɓurde nde Mamoudou haɗi mi nawde mi yaha mi huccita e semeɓe hono min mbadda jaam ñalle jaam hiiri Mamoudou ƴetta teppe muɗum nawana hoore muɗum ɗum ko seeɗa aɗanne ko woni wallu hoore ma ya ittoy ko mbadɗa e ɓandu ma ko woni nguli ay no mbarnirɗa jippintation ma ko wan jiita wonɗo ya ɓoro siro am ya ey ndaw ko bettani mimi konngol mawɗo janngat tan kono walde ladde hay goto meeɗa yiɗum inchallah ko ɓooyata mami noddu famille o fof jewɗen jewten hen ene wawi wade fof ɓerdam no muusiri fof e no wayi fof enɗam ko enɗam tan te kadi haqqille ko haqqille renata ndimago kala mo anda ɗum yo an ɗum haqqille kañum renata ndimago ɗum noon so Allah jaaɓi inchallah mami noddu on ko ɓooyata inchallah so Allah jaaɓi inchallah sabu no mbiɗa ni tan woni hunde welani amin gandi hunde no wayi musde minen ɓe gonani e galle o ɗum wawi amen musa an gonduɗo e jomum e nder galle o aɗa fina ñaññane fof aɗa yiya ɗum wadde ha joni kono mbiɗamami ni tan ko an tan wallata min balla enɗam ɗam balla nenam oye jooɗiɗo galle saabu sa yeyi hande guila nden ha joni nenam yaɓɓande koyɗe mum ko mettere saabu nande wolde saabu mbe sikki ko woni banam debbo woni ɗo koye galle o nenam hewani ɗo koyɗe ne hani arta waɗi ɗum tan ko jomum nane jaam wadde so tawi hande kadi ndeɗo wolde ari yani hen ko gacce wonata hande e minen jiɗiɓe makko wadde ha joni mbiɗen heeɗima tan nde nodɗa kam fof so Allah jaaɓi mami yaɓ koyɗe mi ara inchallah de a jarama mbeɗa ara mi yetto kadi jarama Nimso Guilli worhaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa Nimso Guilli worhaɓe giɗo mada gobba wonta nimsa ay min mbeɗa jogui joom suudam kon bonam de wo panmo deeƴo o gande wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan sanani nimso wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko allah addi nimsa gata jontaɗo ɓe gurti kono gontuɗa ko gañu Guilli a feji bonande fo sahaɗa holli tan a haalanama oto yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala ne goponi ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde nimsita innama nimso Guilli Mimi nimsete Mimi nimsete Mira we nimsete Mimi nimsete Mimi nimsete
Nimi Nim City, Mira with Nim City. Nim City, what happy kid the mother yaga want a Nimsa. Nim City.